bawral jeewo e lembel weeɓaani miñiraaki lam nde ngarɗaa nde an anndaaki kono ɓeeɗiɗo ko yeru e nawli ay o mo jeetaa ko o woni safaara makko muunaaji woni o woni warga almadinatu ay o mo jeetaa ene itta tampere ene artira hakkille muunaaji yeeweya ko jooni wonata tawi ko joom galle ina finni ina duuda ina yani dowo ko jiiɓaare wonno haa nde warga almadinatu yotti jam dañama Pino subuh suba, mereka kalau cara ada ay, ada sekarang. Almadinah tuh, keluarga Almadinah tuh. Omalah, tuh mobil, tuh monde cala. warga almadinatu ko warga welko hoyko jawran ko tampere no feewi ko warga arani ko onon bandiraɓe e ballal dalwar eco onon grossiste en demi grossiste ha e détaillant jokkodire e service commercial o e 33 867 22 51 walla 76 141 25 35 adresse Dakar Plateau rue 15 Rafenel. Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccite moɗon oɗo subaka altine hande ko yiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde kono on manama e jettode serenɓe men jejitaka hay lawol gotol calminama jurama bertama juuɗe ñagama duwaw yuppo e Sénégal e aduna fof hawɗo mboros wawa holluden caggal no subaka fo e roɓɓindu jayndeli moɗon oɗon jaada hen banimon debbo Aissata Ndiaye wonde e bonum gorko Amadou Moussane no weekend ma waɗi ko mawɗum alhamdulillah weekend dabbo noon Aissata dabbo so Allah kono alhamdulillah rabbini ɗum tan aɗa andi tan dal a golli samedi dal minen ɗo min altini ha samedi mbiɗen ɗo mboɗo aɗa wawi namdade holon poɗɗa namdade o taw wona jettere sow haalanma par ce que sosoɓe hen saahi ɓe kala ko banmi ɗo ɓe ƴettato ullude hen leydi ɓe ullata hen ko leydi ɗum noon mi salminima debbo moddar halayɓe sikkala salmini yeɓiyankoɓe men wonɓe e nder kame bowal leydi Sénégal e yettudeɓe kadi e jarnudeɓe e kala e saaha kono Aissata ko yewede mawde joguinoɗen e ɗe balɗiɗɗe en kuccidirani mabɓe woni assiette et alette mo woni hen namdoto holko saabi on garta assiette noon kam ko goɗɗum kadi watte ɗum noon haysen awreya ɓuranne wawi wonoya woɓɓe taw wona Aissata Ndiaye wona Amadou Moussa noon ko wideɓe tan no gaɗorɗe wiide kala subaka assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salam wa rahmatullah ko ɓuuri tengtude hande Aissata ne wayno kabaru goto ɓuuri tengtude e jeyandeji leydi meɗen Sénégal ko jillu Macky Sall jillu faggudu ngu waɗi toon to diwan hakkudejo leydi ndi jeyandeɗi ɗi noon pini dawi e ko yewti e ɗen ɗon teppe e taaɓe ɗe hoorejo Macky Sall waɗi e nder guese gonɗe toon to diwan hakkudejo leydi ndi jayndi gendiri le soleil uddita damal ndewi ko politique modernisation de l'agriculture manam tan ko dawrugol ngol ganduɗa ngol hannde ko gam tigui wadde ɗum modernisé woni ndema leydi men Sénégal ha yaada e jamanu jayande holliti noon wonde ko hoorejo Macky Sall suuti toon konngudi holliti wonde de omo jogini ndema ka programme kesso ko nino ɗum sifori wadi kala ko erade ɓe ganduɗa ɓe ko tambiɓe to banggue ndema ɓe nde ɓe ndendata ɓe mbaɗa ko wiyete coopérative manam goomuji ɗi ganduɗa ɗi ko keptinaɗi wasa wonde moni foof tan e guesel muɗum moni foof e jadel muɗum yara banggue so wiide makko noon so ɗum noon waɗi koɓe cohli koɓe keɓata ɗum kono soɓe ndenti on tuma maɓe tigui keeb koɓe cohli ko e laamu ngu kono ɗum ko noon holliti wonde o hokki ko tolni e milliard uji jeegom e koppareje CFA wonande ɓe ganduɗa kay ko tolniɓe capanɗe nayyi e nayyi ujunere poli temedde jeegom e sappo e jeetati tawi ko joomen guese wonɓe toon to diwan mbo Kaffrine
goddum ko hoore Macky Sall arti holiti wonde de ko Sénégal ina hande woni leydi ɓurdi hande o mantinade to banggue ndema ha tengti kadi e to banggue koppeji paggueteɗe e fanno ngal natal noon ngal jiiɗen ko jillu makko ngu watno toon to Keur Socé tawate koye nder Saloum wonno ko aset ɓennuɗo ɗo jayde quotidien ko addi hande nden ɗon koye on tournée économique heddi ndewi ko hoorejo Macky Sall nana tigui e campagne on campagne noon ina gasa tawi wona campagne élection présidentielle kono ne kadi ko campagne to banggue ndema woni ko mbiten lulde e demgal pular ton noon kanko hoorejo Macky Sall sutidi konngudi o liti wonde noon yidde makko tan ko hollirde ɓen remoɓeɓe kanko ne kadi yidde tan hollirde ɓe ganduɗa ɓe ko remoɓeɓe wona kañumen tan kutorto ndema kanko e hoore makko kadi omo hutoro ndema saabu omo jogui ferme timmuɗo toon to nokku biteɗo Fatick konngudi makko jaaji ina tawe e hello 5 e nde jandi witende quotidien le quotidien jayde las rewi hen nden ɗon ne ko konngudi dabbi kiniri hono kala saaha nde wi ko tourné mo ganduɗa ko jillu faggudu toon to Fatick Nioro e toon to Kaffrine hoorejo Macky Sall ene waynode rendini dental kewgal no fewi yimɓe kono ne kadi o fuusi ko yuti ko e mesure aji barriére manam kadi de ganduɗa de laamu ngu darninɗo hen woni ko jayde las nde raɓe kini e konngudi e oɗo subaka hande vox populi nden ɗon wayli sawru mbaggu nde ari koko yewti ko e konngudi Seydou Gueye mo ganduɗa kay ko tergal e nder landa APR o holiti wonde de ko konngudi ganduɗa ɗi ko Ousmane Sonko suutino ɗum e to banggue inondation kono ne kadi élection locale kanko Seydou Gueye noon o jabtima ɗin ɗon konngudi jande holiti wonde noon refte konngudi makko so wiide wonde o wi ko Ousmane Sonko de ina wayno ina adori tigui haalde ko yutti ko walla mbiyen wonde hono pellowo caggal ko joopi ko yidde wi tan o yiiɗi ko fellata ko adi ko omo tobba tigui no on ɗon Seydou Gueye wiiri o holiti wonde noon ina wayno oɗo sa handi eɓe tigui mbaɗa peeje e peccorde beele ɗin sumgoji ne juɓɓene yitan ujunaji ɗiɗi e nogasi goho sona ɗum tan noon e wiide Seydou Gueye ina wayno gueɗe ko juuti e ko ha joni mbiyen gueɗe e sumgoji ɗi kala ma jiibono ha mertini ɗin konngudi makko jaaji kanko ne Seydou Gueye ina tawe e helle jeegom e jeeɗiɗi ne jani witende vox populi jayde l'observateur ko addi hande nden ɗon jayde nayori koto banggue cellal ɓalli nde ari d' abord koko yewti e étude baɗaɗo manam tan ɓe to ganduɗa ngo waɗama ko yewti ko e ɓeɗo simmotoɓe ɓe kolliti wonde noon gonɗon loskode holliti yimɓe hewɓe simmotoɓe ene loro no fewi to banggue cellal ɓalli mumen ko wiyete cancer urologique ɗum ɗon noon o holliti wonde noon ene wayno koɓe duuɓi mumen ɓuuri ha joni towde kañumen ɓuuri lorade e fanno ɗin konngudi jaaji ne tawe e hello tati nde jaaɗi witende l'observateur goɗɗum ko tawete hen ko oɗo mboros coronavirus gadduɗo hen hono conséquence moɗo woni battani ha tengti noon e yamirorde ganduɗa nde laamu ngu yamirino wonande banqueji ɗi nde kay gollodirta ɓe ganduɗa ɓe kañumen goni e clinique munen ndeɓe ñamlataɓe koppeje haaɓe mbawa tigui yaltude on mboros coronavirus e caɗele muɗum kono tan nde ɓe kolliti ko nden ɗon yamirorde hooreji leydi ɗin banqueji leydi men Sénégal ɗoftaki ɗum no hannirta niyete jayde libération nden ɗon ari ko e fannu goɗɗo nde ari ko yewti ko e caɗele walla mbiyen tigui hono ko yiita ko ɓoyani ko oɗo mo ganduɗa ko jangguinannoɗo toon to internat goto tawateɗo ɗo e mbaw ko leegal tawateɗo e wuuro lamborgo Dakar kanko tan de wondanno e élève makko mo duuɓi 15 jayndeni sifo noon holtan no gueɗe ɗe gummori toon to leydi France ummade e procureur mo Paris ha yettiɗo e procureur de la République mbo Sénégal ɗum ɗon noon ɓe kolliti on ɗon sukade koye on école wonno caggal nde jinnaɓe makko wonɓe toon to leydi France gaccimo ɗo o wona e janggude ko adi koɓe toppito kayitaji makko o wawa abbadeɓe koye on tuma noon on ɗon jangguinowo profite occasion ina waɗamo gueɗe kantoriɗɗe on ɗon ni ene wayno tumaɗo ɗen gueɗe yeddani ɗum hay seeɗa holliti wonde kala koɓe tuumi walla ko suko tuumi tigui ina woodi kono fandare nde wonno ko namdademo mariage manam yidde resdemo caggal nde jinnama ko garti o saaha noon kanko on ɗon gorko omono tigui e juuɗe parquet de Dakar jayde stade uddata dama nden ɗon jayde e oɗo subaka hande ari koye natal ɓiɗɗo Bambali o hono Sadio Mané yidde andinde match hanki mantiniɗo mo waɗi hakkude mabɓe e kippu mbo Chelsea kanko Mané noon o marki fodde loggi ɗiɗi kono ne kadi o waɗi potiral mantinigal ɓe kolliti wonde noon kanko tigui caggal ngunɗon polgu ngu Liverpool fooli Chelsea ene wayno tan noon lawol udditanima gardien de but équipe nationale mbo Sénégal o hono bitere Edouard Mendy toon to Chelsea goɗɗum ɗum noon
ɓe garti e doggol ngol ganduɗa Sadio Mané en tawi hen ko 3 joueur ɓurɗo mantinade toon to Liverpool kono ɗum ko noon to banggue bituji o foti e record mbo Fernando Torres caggal kayde o marki 65 e joyi ɓijo bi makko toon to on ɗon championnat kono kadi o woni joueur Liverpool najo markuɗo doublé woni loggi ɗiɗi toon to Stamford Bridge woni on ɗon stade mbo Chelsea goɗɗum ko tawete hen ina wayno ko bituji ɓiɗɗo Sénégal najo ɗiɗi goɗɗi biteɗo hono Ibrahima Niane on kadi waɗi doublé ko toon to Metz mo leydi France kono ɗum ko noon Kalidou Koulibaly hanki fetti match mo ganduɗa ko titulaire ha gasi toon to Naples ɓe kolti wonde noon beele o wonani tigui jogorɗo heddade toon to ɗon club caggal ndewo jama e club aji mawɗi toon to dunde Europe Aissata ne wayno ko ɗum ɗo wonno ko tongunoɗen e kelle gadane oɗo subaka noon tigui Amadou Moussa garen e banggal gongal woni yete ko kalɗa joni ɓe to ganda waɗama galle gonɗo toon to diwan mo États-Unis waɗi ɗum noon ɗo e nder leydi meɗen Sénégal fani ɗum tan e simme ɗum ɗon noon ina anda hay goto fof ne andi simme kam koko ganduɗa moƴƴani e ɓandu saka noon e cellal ina heewi addude caɗele saka noon so neɗɗo yeehi ha dañi woni duuɓi ɗum ɓe ƴewtidi ko ina heewi addude cancer e neɗɗo o tawani koye banggueji mum no wiyete banggueji mum intime ɗum noon woni ko ganduɗa yette e ƴewtinama e nder leydi meɗen Sénégal dañɓe duuɓi 60 ha 69 fayi duuɓi 70 ha 79 ɓen Amadou aɗa andi gona sukaɓe te hande mawɗo yiiɗi ɗum ni ina jogui ina loggi junggo muɗum simme Amadou e mawɗo koko ganduɗa welani hay yiite mi haalani noon haala rafi mo ganduɗa ne wawi addude ɗum welani kono kadi ina soofi Aissata welani yiide no mbiɗani kono kadi ina soofi e mawɗo mo ganduɗa o ko guufowo kuɗol cigarette ina jaawi ina curki ina yalta yo bang hunuko e kine Aissata cigarette déjà eɗen mbawi wiide wona tan hayso tawi ettiɗo kam ɓuuri nayrade koto banggue mawɓe ɗo duuɓi 60 ha 69 duuɓi 70 ha 79 kono hatta aussi il faut pas men cigarette e mbaɗi kuftidinde wona ko moƴƴi woni on jaynowo woni on mo jaynani holno boniri e on mo jaynani ko sahande curki arta e ma saabu won étude baɗnoɗo somi yejjitani wonno ko 2014 2015 kollidnoɗo wonde e nder aduna kala hitande ko tolni e million ngaji jeegomo bani adama ene mbasa pitali munen tawi hen million ngaji 4 ɓen ɗon ko jaynoɓe ɗum gufani gokkirɓe ɓe million ngaji ɗi keddiɗi ɗi ɓen ɗon koɓe jaynani kono koɓe curkiki ene wayno memata ɗumen woni neɗɗo ne jayine e dow maɗa an hoore kanko hono makko mono loro kono anne kadi ɗan loro ɗum ɗon noon eɗen gandi ko ɗum caɗele mawɗi wonande hande aduna ko ɗum waɗata ko e to banggue calal ɓalli innama aade neɗɗo o ko hunde mawde no fewi ɗum jeeyi sababu noon rentade ne moƴƴi kono noon wonnoon ko ɗum jarabi no won hen mbiyata fuɗɗorto ko faaro hen saahaji ha ɓooya wonta alay saago so jomum simmaki hoore Moussa walla ɓerde udda ha wona e mettinde on tuma noon jomum naata hen te wonto heɓat neɗɗo o pour acca ko probléme ɗum woni ko jiita mawɗo mo duuɓi capanɗe ina jokki jawinde ha ɗo so tawi acci tan hay sinno ko saaha goto woni ko jibinta caɗele ɗe ko eɗen gandi vraiment ko hunde moƴƴani pakkiraɗi ɗi foof nani hen winda wonde jawinde ina boni e calal ɓalli bani adama joni ɓe gummima ɗon ɓe mbi ko fumetude c'est à dire ko simmade ina wara kono hatta yimɓe ne jokki haaju noon tigui Amadou yimɓeɓe ne jokkita kadi so cigarette aɗa yeehi ɓeydama hane jara bujje ɗiɗi yen ɗine jara bujje tati tawata ko ɗum ɗon ɓeydama paquet cigarette hande ko jaranno ko hande ɓuuri ɓeydade kono ko hande ɓuuri sodede won boutique aji ganduɗa kewɗi ni kañumen jappo natti hay jabde yeyde cigarette kono haɗani simmotoɓe nana jokka simmade paquet to Amadou yeehi ha dessinama neɗɗo mo ganduɗa ko dafaɗo ina leeli gam tan hulɓinde kono est ce que ɗum ɗon foof hadde cigarette o définitivement e nder leydi ndi kadi wona kadi ko ɗum woni ɓuural kono kadi so wiyama koye aduna démocratie wona goto fof ne dañi droit wadde ko weela kadi ɗum ɗon ne sa ƴeewi kadi mbiya ɗuma wawa wonde kono noon koko ganduɗa koko lorata ne adda caɗele e neɗɗo ko woni hen tan ko neɗɗo wawa ƴettude responsabilité ji muɗum kono kadi rentade joddade e simmotoɓe saabu sene weddo hendu an aɗa foofa ɗum ngoɗon fofango addantuma ko caɗele te neɗɗo ne min mi simmata ko memata simme taw ko lelnata cimmotoɗo woppatama ɗon walla an mo ganduɗa ko an fofata ɗum ko an idoto dañde ɗiɗon rafiji so lorima woppatama an ko rentade tan rentade yeehi ha société ji Amadou woni hen jaɓata cimmiɗo nder jogui ko place uji ganduɗa yete ko spécial ko toon simmete walla mbiye kala jiɗɗo simmade yo yaltu boowal simmoyo toon ɗum ɗon fof hande waɗama kono noon rewaka
rewetaake aysata aɗa anndi ɗo e leydi men sénégal hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e nayyi 2014 kuulal ngal nawnoma toon to assemblée nationale wonde simmade e place publique c'est à dire ɗo yimɓe goni woni stade walla restaurant walla garage ton to yimɓe ndentata dal koko haɗano e on tuma fof waɗanoma pour kala jeeyaɗo ɗum fawe amande jaggue waɗeni ha kaso kono ɗum ɗo en jii ha joni ɗum laataki goɗɗum haali ɗo ko waɗi important arde hen rapidement saabu ande waktu yoni yidde wiide ko hay leydi gotiri hande parani pour salade cigarette naata e nder manam woni wasa nadde e nder jeereji muɗum saabu eɗen gandi won faggudu mawdu ndu ganduɗa ndu hande cigarette o ene nanna e nder booñ walla mbiyen jiifaji laamuji leyɗel ɗe manam woni jiifaji état ɗi donc noon hay goto parani saabu ko ɗum chiffre de milliards de millions et de milliards woni koɓe nannata donc noon eɗen gandi laamu ngu hen saahaji ɓe goƴaka on banggue goɗɗum ɗum kadi aussi koto banggue leɗɗe médicament ɗi woni ko safrata yimɓe so tawi ñawi eɗen gandi wonko ganduɗa ko nana e pharmacie ngaji ɗi kanƴe ɗi gaddira ɗo henne ko pour nde cigarette donc so tawi cigarette natti jawinede walla natti nadde leyɗele ɗe on ɗon produit aussi o nattata wodde te o nattata jarde haydara ɗum jeeyi sababu noon hadde ɗum naata e nder leyɗele ɗe aysata en tout cas wona hunde welde heddi tan ko goto fof anda hoore muɗum ɗum wonno komin gaddanno mon hande roɓɓindu Dia e Ndeli moɗon ɗo min kaɗate tottude won aadi janggo so Allah jaaɓi banimon debbo Aissata Dia wonno ne wonno e banum gorko Amadou Moussa heɗanno ene banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiata ine wonde Amadou Touré maquillage o noon amin jarna hen no fewi e Kumbis Babou.